honde e jamma hande o kadi waddude e yewtere fati yewtere andu hoorema yewtere ganduɗa yaha ko ɓen mawɓe wurtinoɓe kadi no tawi ɓen mawɓe tawa hanki tawa hande gam addande ɗum renda ngo mbawa ɗum naftorade mbawa ɗum kadi andude hande ka eɗen jooɗi hono jinnaɗo men mo ganduɗa ko ceerno Abdoul Hayyu Diallo anda ko wi ceerno Ibrahima Diallo goto gandaɗo ɗo e nder juɗe men gonaka gollidiɗo calmina seeɗa golle tiɗɗe golle mawɗe ɗe ganduɗa majjata mayata hande ko ɓiyi ko wiye ceerno Abdoul Hayyu Diallo goto gandaɗo almami mawɗo so on jooɗiɗen ɗo wadde en keɗima en kettodima min keeɓa hen dawal gandal ngal so Allah lawol jaaɓi ko fate gurdam ceerno Ibrahima Diallo e hakkude mo ceerno Seydou caggal muɗum garten kanko ceerno Diallo e hoore makko kanko kadi to janggui to gondigal makko e feere ha yetti ɗo ceerno Abdoulaye bisimilla temene bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam. Allah sambalo en jetti Allah no feewi. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. E kono mbino mami nane ni tan ɗo no haalde hoore mum weeɓaki kono noon nde wonno so neɗɗo sohli e ma hunde tawde ko onon ndimmi ko golloton ko e ko gollata ko e ko gollata ko tawde ko hunde wotere Allah waɗi hunde wotere so ñaagimama tan a hokkan mo ɗum waɗi dokkal ngal kalami ɗo joni ngal amma hakkude ceerno e ceerno Ibrahima radiallahu taala anhu ɗum kam haalatako deƴƴatako haalatako kadi famatako wallahi hakkude maɓɓe ɗo ceerno Ibrahima kadi alhamdulillahi rabbil alamin o anda goɗɗo kanko so wona seydi Alaji Ali radiallahu taala anhu Alaji Ali ko kanko woni ako mum to ɓiɓɓe kanko woni ako mum to almuɓe Alaji Ali kanko ko woni ɗi almuɓe mo inata giwan nden noon ha Alaji Ali rutti e joomum o sesani ceerno Ibrahima ceerno nde yiɓota ari toon ko ɗon tawi ɓe ɗon tawi musidɗo Alaji Ali radiallahu taala anhu ceerno gonɗo ɗo ko fof ko kamɓe gondi ha ceerno jabini haali goɗa kanko fatima Alaji kono ko yettude Allah e yettande en Allah e ko Allah rokki en en ganda wonko Allah rokki en kono ko rokki en ko eɗen madinanaɓe eɗen jeeɗi ɗum ma wiya wonɓe caggal ɓe ɓuri ɗum andude kono ɗum ko wetinare meɗen neɗɗo no ndaara tawa ina daɗe aɗa ndaara kono aɗa daɗe ɗum fof ina woodi kono hakkude ceerno Ibrahima ɗum kono mbimami ni nde ceerno iwi toon nde nde ɓe jogi Madina Seydi Alaji Ali nde Seydi Alaji Ali ruttuy nde alhaali waɗi fitina seeɗa kono noon nde wonno hunde so Allah waɗi witto ala so Allah rokki tetto ala Allah rokki ceerno Allah rokki ceerno ko noon alhamdulillahi rabbil alamin woodi andi no aduna wayi ni woodi ko wiya ɗum haalama e kono so ko Allah jogui gueɗal mum totti timmat o totti ceerno yamanata ɗum woni alhaaliji kono alhamdulillahi rabbil alamin no mbimami ni ɗum ko gueɗal Allah Ibrahima wonno Seydi Alaji Ali haalani ɗum ko waɗata ko so waɗi kanko koye o yaade ceerno machallah kala ɗo ceerno yo yaade ceerno so yaade e ceerno tan koɓe yaade e dow mum ma Allah ɓi hen koye mum machallah ɗum waɗi nena ɗum kanko ceerno Alaji Seydi yoni ceerno Ibrahima tawi ko ni ɗum waɗi jatino e mbawata wonde joni o wi ceerno Ibrahima an rewɓe jaaɓe inchallah hollare lawi nden almum ngala tawani nokku dara ɗum rewmi ceerno Ibrahima toon kanko eno rewi ga wani ɗo temanto en yere jeenaɓe haali nokku o sinti ɗum kono oɗon ɗo ceerno Ali Soppuli ɗo wonde nde won kanko ɗon Ali Soppuli Allah kanko ceerno nde sottuki haaki gese yen ma kamɓe ɓe mbimo aɗa ceerno taw hanke ɗa soɓi aɗumen te coki o yala a yiya jungo ngel dawɗo o ngel ten coɗo haaki ɗiɗi machallah teddiki haaki ɗiɗi o
ɗon heddi ɓe coɓɓe machallah ɓe coɓɓi yaaji noddi ɓe wiɓe gaare ɓe ngari ɓe jooɗi o wiɓe onon gonde tarigaji ɓe gonde tarigaji o ene fof noddine o fof noddine ɓe jooɗi o wi mbiɗa haalana on ɗo hunde wotere ene nano kono oɗo sahaa nde famata ene nano on kono oɗo sahaa nde yiya on nde famata ko kalanami on ɗo ay ɗo duwawma nabi ibrahima ɗumino makka o on riwi fof ɓaɗeke kadi ɗon kala mo allah ko ɗeɗanani nadde aljanna natatan ɗo wawa asli wawa nadde kadi ko haaji mum jogoɗa tan taade aduna e akhira allah jaɓata sona ɗinan fof o heeɓi so ay ko ay ko woni gala ko natton toon ko garta alaɗi o saaha ina haalo ina nano kono famata kono ɗum fof noon ɗum jogui waɗi ɗinande heege nde waɗno ɗum takanaɗo naga kala no jeytuma non ko taka ko wino ko gongal makko noon ceerno ibrahima noon hankkadi ceerno ibrahima ar tawi ɓe ɗo ɓe goni ɗo ceerno galle mum ko relatula addi wonde to ɗe watto ɓeɗaari ko ɓe gonɗo ceerno ko ɗumati wadde tawi ga ko hayre ngala wawa wonde kan ɗum noon ceerno bocar to frére bocar on enani on yo arta ena ko beddaji ɗi kanko ceerno on tagi beddaji ɗi a artu on mo noon ceerno sago am ni hay to to gonɗon ɗo iwton baɗoɗa ɗum ittiten ceerno hankadi no yo taƴande kadi gati ceerno taƴa haga gati ceerno ibrahima o rewi hen taƴa haga tan kadi goddeni noon e ceerno so ceerno yeehi ɗannima ko kanko woni ɗon lawol juuɗugo dewle inde fof ko kanko ceerno ɗannima ɗo lebbi jeegom e Fouta kanko tan wonno ko ceerno arti ko waɗata ceerno wiyanmo ko ni ko ni ko ni ceerno jaani kala ko ñaami non ko non ko ɗum o tawi o ñaamino ɗo ñaamol ceerno ari ñamanoɓe ñawoɓe nde ɓe ɓutti e ceerno ɓe mbi ɗum ɓe mbaɗannoma ɗo caggal ma ñawama ɗo ceerno ibrahima ɗo joni ma ɗo ñawore nde on famani ɗum no fewi ceerno ko jaaɓi ƴette bagage mum e nder ɗum tan sami ceerno ibrahima haala hunde mbaɗɗon hen hunde ƴette bagage mum mbaɗi ɗum ko wona ɗum waɗi gueɗe fof kanko wallani ceerno so ceerno ñaamiɗo oɗo ñawore hande ɗum ɗo ni oɗo raga yimɓeɓe ɓe gara ñawoɗe joguiɗe ceerno ibrahima ñaama kanko so hay tan yiwiɗo ceerno a riga an gadda aɗa wawi andu a heeɓi hen sabu noon kala ko wiide ceerno kanko o wi ceerno ko ceerno makko kala hay jettugal ceerno ko ceerno kala ko wiide ceerno ko ceerno sikki ala hen ni gonɗen ɗo alhamdulillahi rabbil alamin no alhaaliji ɗi no mbayri ni tan en caliti kiiɗo ceerno so ceerno jooɗima ɗo subaka fof o immoto 10 heures o salliɗo o ƴetta cellal makko e sawru makko faati ceerno joni so feewi damal ceerno ko nagge galle o ɗon woftu ko kadi ɓe tottima nde o fawa e dow badde ƴetta sawru joni noon so ceerno yi omo ara tan andi ceerno kadi ko ina weeli toujours tan ina weeli tawi ina yoota e baatu ina jala kono so feeñi tan ceerno wiyata jom baatu ari baatu koye reno hankkadi caggal nde natti nde kadi laawol accete ha yotto wona no joɗini lawol ngol
jori hay goto suusa sabu makko ɗon jogi kala gemmeɗo tan yettoto ceerno hay so sera tan hicco toɗa kanko nde on ko noon ɗum waɗa joni so ari tan on haarata joɗo bange ceerno ñaamo itta kokuno kadi so naati caali ɓe ɓiɗma ten wonatayi ko namno ceerno alhaali muɗum hakkude annabaɓe sahabaɓe seydata jeeyaɓe ceerno mama kanko ko ɗum haali makko ala haali ɗum haala en ceerno haala wona heeruji ɗiɗi koyno ceerno ñaago goto ko ɗum makko ɗo ɗuɗo salmo o arta so yalti tan ceerno wiya garten jumati yeehi eyi so arti tan hande ceerno jokka golle ko ni o wontiri e ceerno ceerno no yiɗi ceerno no teddi ceerno no korti kanko no yiɗi ceerno omo teddi omo korti ha hono haala so ɗum waɗanede e dow ɗum min alhamdulillahi rabbil alamin en ngari komin gari ko ramen nana ko alluje minen jale meɗe ceerno himma en minen goni sigi masayidi minen jangguide koko min ɗen janggude ko min nawa kadi pas to kadi minen goni ene ceerno ɗuma ceerno seydou cheikh ba o alhaji malik en fo minen goni ɗo suudu woto ɗo suudu amen nani suudu alhaji malik en goni toon ɗum jeetati laaɓi toon kadi ɗum noon men gasi alhamdulillahi ceerno gurdam mum waɗani men goni tan waɗanmi galle ta ceerno ceerno ibrahima ruti wona holande yeeso ɓe noon mi goni e ɗum alhamdulillahi rabbil alamin mi goni e ceerno balle hano haade wayni gila oɗon e ceerno alhamdulillahi rabbil alamin kala ɗo ceerno rewno oɗon ɓe fini hay ɗum gollidal amen e makko ko kanko minen jogui haqqe makko kono kanko Allah haali amen kadi weeɓani minen nan min golliri e makko ni mo nandiri min ko min gollira e makko min ballodira e makko e golle ɗe kadi o jaɓi wiide yomin ballodir e makko o totti men ko koyemen tottude ko emin ballodira e makko ha hande ko hen woni totori o waɗani Allah ha hande noon alhamdulillahi rabbil alamin min kadi minen jetti Allah no fewi no fewi no fewi eyi ɗum noon aduna ne heewi garabuji wonko cikkata taw wona ɗum wonko cikkata taw ko ka sikkani ko taw ko ɗum totori waɗani Allah alhamdulillahi rabbil alamin no mbimami tan miɗi wonto nder ko heewi mi yiiɗa sirtude ɗum sabu aɗa andi hunde so tawi yiiɗa ko naftorede wonno yimɓeɓe naftori ɗum taw ɓe jiɗi ko naftore kono sa waɗi wonno mbatta hayso nafoore nde ari han wondaño e hen hunde tawa ɗum ne tiiɗumi nafde wontana ɗum e lor ɗum hakkimi jubbude hankkadi kalmen ɗo ɗomin sumi ɗo kono ɓeɗo wawno jubbude tigui tigui kono kono mbimami no rentade ko heddi ɗon alhamdulillahi rabbil alamin jaltinama mi beltani kadi radio o mi beltani on mi beltani golle moon ko foof alhamdulillahi rabbil alamin hay hunde mankani hen jokkon enɗam ballodiron wontonuɗon saɗa Allah wattidi on mawɗo anda ko mawɗo dewɗo hen anda ko rewen dewɗen anda ko rewen so wayi noon tan woni kala ko ala on yahata ɗum meeɗa yiide laati ina oɗo yahata kala ko ala on yahata tawi noon Allah ko fiyeno waɗa mbawmi tottiranade e gueɗe men mbaɗen tan ko duwaɗa Allah ɓeydi yo Allah reen yo Allah ɓeydi sutura sabar kalle nelaɗo sabar ko Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu alhamdulillahi rabbil alamin ɗon tigui jarama no fewi ceerno Abdoul Hayyou Diallo jarama kadi ɓen heeɗiyankoɓe Satima Daka FM ha kadi ɓen yeeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV machallah ɗum noon en nani ɗiɗo gardiji payodinde ɗiɗo gardiji mantinide ɗo tan yooni ɗo tan timmi fedde ko haali ɗo ko bandiraɓe ɓe nani ɗum tan ma ɓeytoro kono kadi ma kadi
tigi tigi deke ko ni tigi way ko ni tigi foti nde wonno yaade mawɓe ɓe kalden hanki no wano ganda kadi hande no wati ɗum ko ɓeydare kadi ɓen ɓe ganduɗa ko jibinaɓe cuuɗi 80 faade joni ɓen enen manki andude seeɗa ceerno Seydou kono noon ko ɓen tawnoɓe so kalɗama gande tan ma gandin ɓe ɓe gandani ɓe ɗum kadi wona kadi ɓeydare han hannirta ni minen jetti dendagal bandiraɓe kala kono kadi en jaarima han hannirta ni ɗum noon en kalnat ɗo yewtere nder so Allah ko lamɗo jaaɓi no Allah hoddiri foof min garta e ceernajo o kadi mbawen jokkude golle so Allah ko lamɗo jaaɓi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jokken e heɗade yewtere men andu hoorema e noddude e 77